oɗon keɗo dande aduna e ɗemgal fulfulde musidɓe tedduɓe to mbawɗon wonde e wonirde kala waktu bawɗo yonde to moon paame kam ko yamɗe 13 yoni ɗo e Dakaru lamorde Sénégal. Alhuseynou Ba. toɓɓe mawɗe kabaruji men jonde sarɗiyankoɓe ko fati eɓɓore baylugol kuulal capanɗe tati e jeeɗiɓal dosgal leydi ndi nana waɗa o saaha to suuɗo sarɗiji Sénégal ngal ko kuulal jamirowal hoorejo leydi ndi feññinde kala ko jogui e ngal mum ma en gartu hen jokkodiren e Fadima Sy gononɗen toon. ñawore Ras Bars e Rose la vie chère yani hande to Bamako lamorgo Mali ñawowo taƴiniɓe ɗiɗo foof duuɓi 10 kaso tawoni ɓe leloto ko duuɓi jeeɗiɗi ɗum ina yaadi e jobde kalis fawaɗe dow mabɓe ko 80 ujunere kalis CFA. jonde COP 17 fatude e habde e yoro fuɗɗima hande to Olan Bator lamorgo Mongolie e won saaha peeje kewɗe ina daɗɗe e yoga e nder leyɗele Afrique tengti noon to banggue Mauritanie ma en jokkodire nultudare meɗen gonɗo toon to Nouakchott. musidɓe tedduɓe bisimilla moon. on calminami inɗe on manami e jettoɗe on bismami e refi fulfulde ñawore Ras Bats e Rose la vie chère yani hande to Bamako lamorgo Mali ñawo o taƴiniɓe ɗiɗo foof ko duuɓi 10 kaso to woni ko duuɓi jeeɗiɗi woni koɓe leloto ɗum ina yaadi e jobde kalis ko ina bo e 80 ujunere CFA ɓe nangono ko guila hitan ujunnaje 223 caggal nde ɓe tuuma jeeyede e pelle wat boniyankoɓe e saktude dow médiaji rendo ɗi hallulaji gaybinoji walla ni bonnoji hurum laamu ngu ma en garto kabaru e jonde men kabaruji paaɗi e won saaha fedde gotago windere oni gonɗini wonde kuliyankoɓe Zenim keeɓi ko foti no 50 millions dollars gam accude ɓen konunkoɓe moɓe nanguno e hitan ujunnaje 225 oni sakti o kabaru koye cimtol ɓayinagol e ɗe balɗe jawtuɗe e biyol nden fedde ɗum ina jeeya e ko ɓeydi sembe nde ɗon fedde Zenim jokkodirde e Al-Qaïda kadi oni jertini wonde jobnaari kuliyankoɓe ɓe ko peeje mabɓe gam ne wawde hebde kaɓorɗe. Bocar Tall. 37 milliards kalis CFA ɗum woni koppareje ɗe fedde Zenim e Al-Qaïda keeɓi caggal namdogol mabɓe jobnaari gam ɗaccitde yoga e moɓe diftino e hitande 2025 hol jobɗo on kalis hol ɗaccitaɗo e majjum cimtol oni ngol andinani hen ko laaɓi kono so ina tugnima e jande rewtes seedeɓe hewɓe humpitiɓe o alhaalit e Sahel kolli wonde Émirats Arabes Unis ina wawi wonde caggal majjum saabu balɗe seeɗa caggal nde kuliyankoɓe ɓe keeɓi on kalis ɓe ɗacciti diftonoɗo goto jeeyaɗo Émirats Arabes Unis laamu ndin leydi hokkani hay jaabowol gotol faade hen ɗiɗo wonɓe ɗaccitanoɓe e on sanga ko Pakistan najo goto e Iran najo goto ɗe leyɗe ɗiɗi kadi guftani faade o alhaali so ina tugnima e cimtol oni ngol ko ɓuuri hewde e kalis o feccama e pelle kuliyankoɓe gonde e Sahel kalis balluɗo kuliyankoɓe ɓe e sodde kaɓorɗe kure e alaji kewɗi goɗɗiɗi ɓe kutorto e kareli mabɓe ha tengti e nder leydi Mali jayde rewtes nantinini hippande neɓe mbanno e lewru nayi ɓuuru yawtudu to Kidal haaɓe kepti diwal ngal ko on kalis webnaniɓe ɗum fedde gotago windere oni andini wonde nde feere gam hebde jawdi ina jeeya e ko wallitta kuliyankoɓe ɓe.